bisimillamon e leppi men jangenoji tindinoji jowitidi e epargne hono jontugol jawdi tawa yubbini dum ko banque centrale mo Mauritanie hono BCM keddude e jokkude rewindade golle de batten do de bele hebde hen jaatuuji laftudi e kala namde modon jowitide e jontugol keptinangol ko wite epargne formelle. Gollobe towbe waabe wallude en e serviceaji jontugol jawdi sifa keptinaado lawdu ko wite epargne formelle ko beedo ina hen ko wite nokkuji gollurdi jawdi ko wayno bankeji nokkuji tokosi toppitiidi jontugol jawdi dum ko wite microfinance e ko nandi hen ina hen kadi ko wayno moripost. Bandiraabe musibe teddube dum fof non mbele walleede ko yowiti e epargne ko ma udditen ko wiyete compte d'épargne dum woni moftirde jawdi jontiandi ko goldo lawol wallita en ha mbawen daddude hen jawdele men e yencinde dum no hanirtani so odon jidi non kadi famde fannuji kontuji epargne e kertorde mum jokke bandiraabe e rewindade ma on kebindo e video meden garowo o odon bawi kadi yeftude video o der reseauji men sociaux ji di on jaarama e rewindo mon.